Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en ɗon jokka dow boliɗe meɗen ha ƴamɗiɗi modibbo ɗo ƴama ha muɗum, to kadi nder ƴamol ƴamɗiɗi o ƴamaman ɗo en ɗon ha ƴamol ngol lamba no gas e jeetati. Ha ɗon man ɗo o ƴamama o wi'ata debbo kanko man ɗo o waɗi accident, fe'anake mo accident, kadi o laatake bo oɗon ha fuɗɗam reedu maako, oɗon mari reedu hesru. Nden reedu maako man ɗo ndu rufi be sababu jotta kam deydey fe'ano fe'aniɗo man ɗo be sababu accident fe'anigama man ɗo. To kadi o ƴamata dagantomo kanko man ɗo o yara sumayena walla o jokkan suumago maako man ɗo. Nden kadi kanko man ɗo to o sumtake o suumaki be sababu deydey ko fe'animo man reedu maako wonnago reedu maako man ɗo o yari be sababu man, kadi wonan dow maako zunubana. To kadi ɗo ƴamol maako ngol o ƴami modibbo ɗo, to kadi modibbo man o ɗon jaabomo ha ɗo o wi'ata ko wonte asli kam debbo reedujo kanko man ɗo warantamo al'ada, ngam debbo ɗon ande ha mako kanko man ɗo o reedu man ɗo be taygo ƴiƴam al'ada ha mako be darago hayla man ha mako, bandeydey no wi ɗum modiɓɓe, ngam jawmirawo o tagi ƴiƴam hayla man gurtotoɗam ha debbo man ɗo ngam hikma kanjam man ɗo ɗam kanjam wonte ban ñamdu ɓinguel ha debbo man. Kadi toni ɓinguel man reedu man ndu waɗi ƴiƴam haylago ɗam acca wurtago ha mako warta kanjam man ɗo kanjam botata ɓinguel man ha renga dada magel. To kadi ngam hikmaji ɗiɗo jawmirawo o waɗi al'ada man. To kadi toni fe'anake, toni reedu kayru man ɗo ndu ƴoŋtake ha debbo, al'ada mako man ɗo ko wonte asli kam kanga man ɗo nga daroto, lakin o wi ɗon fe'ano yoga rewɓe kamɓe man ɗo ɓe laatoɓe reedu en, amma al'ada go bo tokkito kañum man bo ɗon dow yaake muɗum sañjatako deydey wakkati al'ada man nga wartan no kara lewru fu ɗo nga wartan ha wakkati man. To kadi bimana al'ada reedu ndu waɗi al'ada bo daraki ɗon wara, to kadi ɗo man ɗo ɗum luuti asli, amma ɗum ɗon fe'o ha yoga rewɓe. To kadi o wi'ata oɗo kam debbo mo laati banniɗo reedu mako man kanko man ɗo o hoo'i reedu amma hayla mako bo daraki, kadi kanko man ɗo o hoocan kiita hayla mako man ɗo ɗam hoocan kiita hayla diga reedu mako man, diga o reedi man ɗo hayla man daraki ɗon warta ha wakkati muɗum, kadi ha ɗo man ɗo ɗon limte kanko man ɗo to hayla mako man warti ko o reedu man o nangto o suumata ko o juulata, ni wonte kiita hayla mako man ɗo ɗam hoocan kiita hayla ɗam na debbo reedujo. Nden o wi'ata ko latti, kadi o wi'ata ko latti gasɗum kam ƴiƴam pe'antoɗam debbo reedujo ɗo kanjam man ɗo ɗam ɗon mari none ɗiɗi feere feereje. Kadi o wi nonde arande kam kayre man ɗo nde hiite, kanjum man ɗo ɗum hayla, kanjum wonte ƴiƴam ban ko bolwanɗen jotta ƴiƴam diga o reedi man ɗo ƴiƴam man ɗam daraki ha mako, kala nde wakkati al'ada mako man wartata fu ɗam warta. To kadi ɗam kam ban ɗam hoocan kiita al'ada hayla man ɗo ɗam hoocan kiita muɗum. Kadi ko wonte mana man reedu mako man ɗo o reedi amma ndu battiɗinaki kayru man ɗo ndu laataki daraki, ndu hoocai batte ban deydey ko latti ɓurnal reedu to reedama kayru man ɗo al'ada man ɗo nga daroto, kadi kayru reedu mako ɗo ndu battiɗinoraki be asli oɗo kayru man ɗo ndu battiɗinoraki be majum, laati kadi al'ada mako man ɗo ɗon warta banno wartanno foroy. Non de ɗiɗaɓre kayre man ɗo latto ɗum ƴiƴam pe'a jotta kam o hoo'i reedu
amma ande o ho'i reedu ɗo al'ada mako dari acci wartugo. Nde o ho'i reedu al'ada mo hayla man ɗo o dari kanko man ɗo o acci o wartata bakin disde. Amma ɓawo disde jotta kam ban masalan salake lewru lebbi ɗiɗi lebbi tati al'ada mako man ɗo acci wartago darake wartata. Amma kadi ɓawo ɗon be disde fuɗɗi ƴiƴam go ɗon wartanamo, to kadi kanjum man ɗo latto ɗum ƴiƴam nun fe'iɗam imma be sababu deidei ko fe'ani debbo ɗo masalan accident ban kanko man ɗo o wi reedu o ɗon ha lewru tatabru ha reedu mako o waɗi accident reedu mako man ɗo ndu wonni ƴiƴam latti ɗon jippo ha mako, to kadi foti latto ɗo man ɗo ɗum fe'ano fe'animo kadi ƴiƴam man lattiɗam ɗon jippo be sababu fe'ano ɗo. Walla bo kanko man ɗo ha o reedu man ɗo o ƴefti hunde teddunde, to hunde teddude man ɗo nde sabbibanimo jippago ƴiƴam man ha mako. Walla bo kanko man ɗo o do'i masalan woodi ko o wa'i kanko man ɗo wa'i pellel towgel seɗɗa go kanko man ɗo o do'i, to kadi ɗo man bo foti ɗum sabbibinanmo jippago ko latti ƴiƴam ha mako. To deidei o wi ko o wolwani ɗo ɗum misal walla bo be sababuji goɗɗi non, ƴiƴam man kam nde o reedi man ɗo ƴiƴam kam darake no, amma woodi sababuwol nder sababuji waɗi ƴiƴam man ɗo ɗam fuɗɗi wurtago ha maako. Kadi to ni laatake banniɗo kam yakewol ɗiɗaɓol ngol ɗo kam debbo oɗo kam ƴiƴam maako man ɗo na ɗum ƴiƴam hayla, ɗam hoccata kiita ƴiƴam hayla, bi mana ɗum ƴiƴam noon peƴƴiɗam ngam sababu imma accident walla ƴeftugo hunde teddunde walla woodi ko waɗi o do'i ƴiƴam man ɗam fuɗɗiti ha maako. To kadi ɗam kam peƴƴiɗam noon be sababuwol nder sababuji ɗo kanjam man kam ɗam hoccata kiita ƴiƴam hayla, innama kanjum man ɗo ɗum ƴiƴam bonniɗam. Laatoto to ni be sababuji ɗo ɗam jippi ha maako kam kadi laatata ko kanjam man ɗo ɗam hoccata kiita ƴiƴam hayla, innama ɗam haɗatamo suumago, ɗam haɗatamo julgo. to ni kiita ƴiƴam ɗiɗaɓam ɗo kadi kanjum man kam ɓe mbiyan ɗum ƴiƴam nun peƴƴiɗam ha maako, kanjam man ɗo ɗam hoccata kiita ƴiƴam hayla. To kadi dow yaake ɗo man ɗo ɗam haɗatamo suumago, ɗam haɗatamo julgo, kanko man ɗo ɗon nder kiita rewɓe seniɓe. Nden o wi'ata amma to ban debbo ɗo ha ƴamol maako o ƴami o wi o ɗon ha reedu maako ɗon ha lewru mum tatabru, o waɗi accident nden ƴiƴam bo fuɗɗi wurtago ha maako. To kadi oɗo ɗo kanko bo laare ha yaake maako man ɗo, to ni ɓinguel man ɗo ngel wurtake kangel man ɗo, to ni reedu man kadi mbiyeten jotta kam, to ni reedu accident ɓawo waɗi accident reedu maako man ɗo wonnake, laare kadi reedu man kam ndu yottake deydey yaake ngel ɓinguel tagete ha tagdi ɓinguel timmiditta ha muɗum na, jotta kam ha ndu wonni ɗo tagdi ɓinguel man deydey ko wurti ha maako ɗo wurtake nda tagdi ɓinguel bangudina, walla jotta kam ɗum keƴƴe ƴiƴam goɗɗe noon gurti ha maako deydey tagdi ɓinguel man ɗo ngel wangay ha maako. To kadi ɗo man ɗo ɗum ɗon mari kiitaji ɗiɗi perɗidirɗi. Jotta kam toni reedu man ɗo accident fe'anake mo ɗon ha lewru tatabru, toni ko laati ɓinguel man wonnago reedu man ɗo ɓinguel man ɗo ngel wurtake tagdi ɓinguel ɗon tagdi ɓi adama ɗon wangi ha magel ɗo kam ƴiƴam gurtotoɗam ɓawo ɗon ɗam hocca kiita ƴiƴam ɓesgu ngam ɓinguel man ɗo ngel tagama timmi. Amma noyi to reedu man ndu wonnake amma deydey ko wurti ha maako man ɗo tagdi wangay ha muɗum, jotta kam ɗum keƴƴe ƴiƴam noon gurti ha maako tagdi timmidindi wangay ha muɗum. To ɗo man bo laato kadi kanjum man ɗo ɗum ƴiƴam gurtotoɗam ha maako ɗam hoccata kiita ƴiƴam hayla. To ha ɗo man ɓe mbi'ata ɓurnal fuu ha tagdi ɓi adama wan ɓinguel ngel tage ngel tagdi magel latto bangundi ha renga saaro magel man ɗo, ɗum maran haaje disde balɗe 87 ɗo kam pamarum man, ɗo kam pamarum man non man kam ma ɓe mbi pamarum ha laato nder ñalɗe 87 man non ɓinguel tagdi magel tagama timmidi, kanjum kam ɗum waɗan amma ɗum pamarum. Amma jotta kam nde ɗum ɗon nder kiitaji ɗon fe'o banniɗo man ɗo hatta ɗum wolwanego.
to ɗon man ɓe mbi'ata pamarum ha ɓingel ngel tagdi ma ngel wanga ɗo ngel woodi haaje ngel waɗa ha renga dada ñalɗe 87 ɗo ɗon fe'o waɗa banniɗo. amma ko laati ɓurnal ha ɓingel ngel tagdi ma ngel wanga ɗum maran haaje ngel waɗa ñalɗe 90 ha renga saaro magel, ngel maran haaje ngel waɗa ñalɗe 90 ha renga saaro. nden kadi ɗo wonte ɓurnal fuu kam a tawan tagdi ɓingel to ngel waɗi ha renga saaro ñalɗe 90 ɗo ka a tawan ko latti ɓurnal kam fuu ɗo ngel tagama ngel timmidi tagdi ɓi adama wangi ha magel. to kadi ha ɗo debbo man o laara to woodi no o heɓtirta noy ñalɗe reedu mako man ɗo. jotta kam to ɗe ŋakki ñalɗe 81 ban ɓe mbi walla ɗe ŋakki ñalɗe 80 ɓingel man ngel waɗay ñalɗe 80 ha maako, to ha ɗo kam ngel hooca kangel man ɗo ƴiƴam gurtotoɗam ha maako man ɗo ɗum ƴiƴam lattiɗam bonniɗam non ɗam haɗatamo suumago, ɗam haɗatamo julgo. amma noy to waɗi ñalɗe 81 nden wangi bo ɗum tagdi ɓi adama ɗon wangi ha ɓingel man, to kadi ɗo man kam ɗam haɗanmo suumago, ɗam haɗanmo julgo. to kadi ni deydey fito ngo modibbo ɗo o fitori deydey debbo ɗo ha ƴamol muɗum, kanko man ɗo accident o fe'anake mo accident, nden bo ƴiƴam lattake ɗon jippo ha maako, kanko man ɗo noyi yaake maako kadi o darnan suumago be julgona walla o jokkan oɗon suumo oɗon juula. to kadi ɗo deydey yaake oɗo deydey non wonte kadi deydey no o fitora kanko man ɗo, o laara deydey kadi reedu maako man ɗo ko wurti ha maaru man ɗo ɗum tagdi timmi dindina. ɗo kam ƴiƴam man warta ɗum ƴiƴam ɓesngo o suumata o juulata, ɗum keƴƴe ƴiƴam goɗɗe noon gurti ha maago tagdi wangay ha muɗum timmiday, kadi laato kanko man ɗo o suumoto o suumoto o juulan be lattago ƴiƴam man ɗam ɗon wurto ha maako fu ɗam hoccata kiita ƴiƴam ɓesngu. to kadi deydey yaake ɗo non o fitori debbo ɗo ha ƴamol muɗum, ɗo wonte fitongo o fiti ɗum. to ƴamol ɗiɗaɓol ha ɗo o ƴamata o wi'ata kanko man ɗo ngol ɗon nandi be artunogol man ɗo kadi ƴamol kangol wonte ƴamol lamba 29 ngol bolwanɗen jotta bo lamba 28. to kadi jotta en gartan ha ƴamol ngol lamba 29 debbo o wi'ata kanko man ɗo o yandini reedu maako deydey ko waɗata hitande, wato ɗum haala caalika gatka hitande o ƴamanta jotta. o yata kanko man ɗo reedu maako man ɗo ndu yani ha lewru maaru tatabru, amma kanko man ɗo o suumaki o juulay, o suumaki o juulay. to kadi ni ɗo kam ƴamol ngol artuɗen ɗo en bolwani ha ɗon man ɗo reedu man kayru man ɗo ndu ɓadake deydey lebbi 3 walla noy. to kadi ƴamol man kam kangol kam ngol ɗon yofti, o wi'ay ha magol o herɗinay wakkati, kanko kam o deydey ƴamol ngol lamba 28 ngol timminɗen wolwango ɗum jotta, kangol kam o ƴamringol dow kanko kam o waɗi accident nden ƴiƴam ɗon wurto ha maako o herɗinay wakkati kaza reedu maako man ɗo ndu waɗi. to kadi ha ɗo man modibbo man o jaborimo deydey jawabu mo bolwanɗen deydey masala man timminɗen ka jotta. to ha ƴamol 29 ɗo kangol debbo man o herɗini kadi ha ɗo man ɗo oɗon nder lewru tatabru, kanko man ɗo o herɗini ha ƴamol ɗo, kanko man ɗo oɗon nder lewru tatabru nder reedu maako man ɗo ndu wonnake. to kadi kanko man ɗo nde reedu maako man wonni ndu ɗon ha lewru tatabru, kanko man ɗo o suumaki o acci julgo, kadi o darni julgo, o acci julgo kanko man ɗo ha deydey ƴiƴam gurtotoɗam ha maako man ɗo ɗam dari, kanko ka o hoccitiri ɗum ban ɗum ƴiƴam ɓesngu. to kadi ha nde ƴiƴam gurtotoɗam ha maako man ɗo ɗam dari nden o ɗumani kadi o fuɗɗiti julgo. to ɓawo ɗon ɗum waɗi hitande tema oɗon yewta be yoga woɗɓe kadi ɓe mbi'atamo kanko man ɗo deydey disde nde reedu maako man yani ɗo
ɗum haɗata ƴiƴam gurtotoɗam ha mako man ɗo ɗam haɗatamo ɗam haɗatamo julgo. To kadi o ƴami noyi o waɗata jotta kam, noyi yake ma, noyi kiita mako o waɗata ha o yoɓa deydey juule mako lattiɗe caaliɗe man ɗo. To ha ɗo modibbo ɗo o fitimo o wi'ata ko wonte anda ɗum ha modiɓɓe kam, debbo kanko man ɗo toni reedu mako ndu wonnake, ndu ɗon bo ha nder lewru tataɓru, walla bo ndu ɗon ndu waɗi lebbi tati, kadi kanjum man ɗo laatoto en mbino ñalɗe 9 ɓinguel ɓurnal fu ngel tagete ha renga dada magel, lebbi tati bo ɗum ñalɗe 9 man. To wi'ama yake feere ɗon fe'o ko ŋakkata ñalɗe 9 man, ban ñalɗe 81 fu foti ɓinguel ngel tage ha renga dada. To kadi nde ni kanko man ɗo ban yake mako ɗo to reedu man ndu waɗi lebbi tati man kam, kadi kanko man ɗo ngam wangan ha maru tagdi ɓi adama timmidindi, kadi laato nden kam ƴiƴam gurtotoɗam ha mako man ɗo ɗum ƴiƴam ɓesgu, ɗam haɗan mo sumago, ɗam haɗan mo julgo. Nden o wi foti laato ɓinguel ɗo ngel tage ha renga dada man ɗo to timmani ngel hebbini ñalɗe 81, amma o wiyata kanjum man ɗo ɗum waɗay lebbi tati. To o bo o haaki boliɗe mako reedu man ɗo ndu ɗon nder lewru tataɓru, foti laato ndu waɗi ñalɗe 81 man. To kadi o wi'ata debbo ɗo ha ƴamol mako ɗo woni dow mako kanko man ɗo o siftora ha hoore mako, to ni laatake ɓinguel mako colngel ɗo ngel soli yeeso ngel waɗa ñalɗe 90, reeso reedu mako man ɗo ndu waɗa ñalɗe 80. To kadi to ni laatake yeeso ñalɗe 80 reedu man ndu soli kam, kadi kanko man ɗo o yoɓan julde mako nde o accuno julgo yake ƴiƴam ɗon wurto ha mako, o yikki ɗum ƴiƴam ɓesgu ɗo, kadi woni dow mako o siftora ɗum ñalɗe noyi kanko man ɗo o juulayno o yoɓaɗe. O woni dow mako o siftora ñalɗe noyi o juulayno o yoɓaɗe, to ni reedu mako yandu man ɗo ndu waɗay ñalɗe 80. To o laatake kanko man ɗo o anda jotta kam ñalɗe noyɗe o juulayno ɗum man ɗo, woni dow mako o hoddira dow ñalɗe man ɗo ɗe ɓurata fakat ñalɗe kaza, ɗe foti o numa masalan ɗum ñalɗe 40 na, to woni dow mako o hooca dow ko ɓurata hango, o dow ko o yaqiqini ha nafsu mako, nda ɗum ñalɗe ni kanko man ɗo o juulay, ko o tabitini ha hoore mako ɗo o hooca limgal man, kangal man ɗo o yoɓa juule ñalɗe man kadi. To dow ni kadi o fitori debbo ɗo, ni kam kadi to ni o andi reedu mako man ɗo ndu salake ñalɗe 80, ndu salake ñalɗe 80 ha ndu waɗi 81, foti laato kadi, walla bo andi deydey ko reedu mako solndu man ɗo suura ɓi adamajo ɗon wangi ha ton, to laato kadi kanjum man kam ɗum ƴiƴam ɓesgu, laato kanko man ɗo o yoɓata juule ɗe o julno man ɗo. Amma to ŋakki ñalɗe 80 walla ko wurti ha mako man ɗum keƴƴe ƴiƴam non tagdi wangay ha ko wurti ha mako man ɗo, ha reedu solndu man ɗo, to kadi laato kanjum man ɗo ɗum kiita ƴiƴam bonniɗam non, ɗam haɗatamo sumago, ɗam haɗatamo julgo, woni dow mako kadi o siftora ñalɗe noyi o juulayno man ɗo o yoɓaɗe, to anda bo o hooca dow ko o tabitini, limgal ngal o tabitini ha hoore mako, kangal man ɗo o yoɓa deydey ñalɗe man, o yoɓa juule man. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.